Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide mon oɗo subakal juma hande ko wiɗon tan yo Allah waɗan en jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jejjitaka e laal gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yupo e Sénégal e aduna foof hawɗo mboro saw hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo abanimon debbo Aissata Ndiaye wonde abanum gorko Bamou Moussa Niang no subaka o waɗi Ba Moussa. Alhamdulillah alandi ummiramen teddidal cikira hol ko ñalla waɗede tout bon voilà balli ummi men teddi me yettere Allah Aissata Ndiaye no kewmi wiide neɗɗo sa fini tan foofa sa fini ganda kadi a yi terde ma fof gardi yettu Allah nde won hol ɗaninoɓe hanki jamma keɓani fartange ummani subaka he tu vois hol ɗaninoɓe e belamma hande pinani to ɗani hol ɗaninoɓe nder galle mumen pini ko biraluji tu vois donc yettere Allah no fewi no fewi alhamdulillah rabbil alamin en namdima kamɓe yeeɓen ko Pin TV to mbawi wonde no mbawi wonire lesnangue fof yo jaam e calal kisal Allah wonde mabɓe noon tigui Baba Moussa amin ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui ene wayno Aissata Ndiaye jande e leydi Sénégal kala en tawi to wurote Dongo Touba kamɓe kala ɓe jillima goɗo wurote Dongo kono kay en tawi hen alhaali dewrugol no hannirta ni noon tigui Moussa Niang sabu dimanche pandiɗo ɗo so Allahu lamɗo jaaɓi wonata maggal mo Touba ɗum noon natti woɗɗude wiyama tan yettima ha paari ɗum noon ko wi tan soforeɓe yo mbattu kadi haqqillaji e yimɓeɓe koɓe domnata ko e koɓe jahata ko ɓe goppa haqqillaji no fewi saabu taliji ɗi so ɗaati tan ne heewi Moussa Niang ko wayno boneli accident yo Allah dandu en hen ena daña yoɓe goppit hakkille ko way noon wadde ko jaydela Soleil ko noon tigui guendirde Aissata Ndiaye ko kayri uddir demal e oɗo subaka hene wayno garti ganda ko réalisation ngaji test covid 19 ɗo e nder leydi Sénégal ɓe kolliti tigui ganda ko kawji positif ene gustono hannirtini ɗo e nder leydi Sénégal kono kay ɗiɗon ɓesguli dogui ganda ko ɗiɗon cuuɗi walla mbiyenna centre de vaccination ɗiɗon no nokkuji ñakkirɗi ɓesguli Sénégal natti tigui ganda ko wadde diram sosam no woni no tene ganda ko ne wempe ƴere tetere ɗe dillinni caggal kan Aissata Ndiaye jeynen ko wilo so layi ɓe garti on assemblée générale mo oni jubbinteɗo to New York dowlaji dentuɗi e tawtogol président ji kala kono koye e temedere capanɗe jeenayyi tati leydi ene wayno ɓe kolliti lamtoro Bour Guédé on wiyete Macky Coumba Thimbo walla mbiyen Macky Amadou Boury le président de la République le premier homme son excellence ko hande tigo ƴettar parole noon tigui Baba Moussa caggal Jaynde Soleil ko Jaynde Las a waɗani constat hande manti président de Jaynde Las ari koye natal on halif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ene wayno ɓe mbi ko toon ko diram sosam hakkude ɓen ɓe galla ko ɓen ɓe ganduɗa ko président ji ganduɗa d' institution directeur uji hay ganduɗa ko ministére ɓe Aissata Ndiaye ene mbaɗa diram sosam gam yaade ke juuriyade onon halif teddiɗo ɓe mbi ko la république se plie à la volonté de Touba kamɓe kala aɓe tawe oɗon nokku kono kay yaɓe jullimo toon e nder ndeɗo yontere kala caggal ka noon ɓe garti e kongi ganduɗa tigui hoore lindi Macky Sall o waɗi ɓe mbi ko cadeau o waɗi e oɗo maggal ene wayno Macky Sall waɗi décrété lundi pont et férié ɗum ko dimanche caggal nde yuɓɓinte oɗon maggal lundi ko férié wiide hoore lindi Macky Sall élection locale ɓe garti hen no hannirta ni yadde natal on hoorejo AFP entre dissidence contre l'APR yadde natal on hoorejo assemblée nationale on mo Aissata Ndiaye wi hankkadi ne yonti yo wat démissionné Aissata Ndiaye wi yo wat démissionné Moustapha Niass an haalumagide hoppami deeƴa aɗa andi waɗede lundi férié ni moƴƴi hen saabu aɗa andi yimɓeɓe ko ñande maggal o tan wonno férié te so tawi ko ñande maggal so yimɓe garti gondata koye tampere ganduɗa mbawata liggade a ƴeewat ni yoga hene moɓe ƴettata ko ñagoto ko congé ji hay soko balɗe ɗiɗi walla ko way noon gam mbawa foftade so waɗama férié ma won ɓuural no fewi e Moussa Niang jeyde quotidien le quotidien e Madiambal Diagne ɓe mbi ko visite chez le Halif général des Mourides ɓe mbi ko l'opposition so coalise à Touba ɗon tigui ganduɗa yesso Serigne Mountakha ɓeɗon ɓe ganduɗa ko lundiɓe kono kay gona neɗɗo goto ene wayno Yewwi Askan Wi hanki waɗi décliné tawi tawama toon yadde Ousmane Sonko kamɓe kala ɓe kawri toon alhaali passeport diplomatique ɓeɗon jeyniyankoɓe le quotidien garti hen ɓe mbi ko lande PDS e wondiɓe mum jiiɗi ko yaawi e ko yaaci yo lefol horma biyay wondude Mamadou Sall itte gam kay ɗiɗon député ji mbawa ñawede no hannirta ni caggal kan e nder ndeɗo jayden tawi natal Kabiru Mbocco on
on joom wari walla mbiyen dendanoɗo wari ene wayno prestataire ɗiɗon mbaɗimo traîné en justice jusqu'à présent alhaali ganduɗa tigi wari e ɓeɗon ganduɗa tigi jokkodirno Kabir Mbodj eɗen prestataire kan haalani jokki ene tawi e nder Hello Tatabo nder Diaynde ɗum woni ko tawte nder Diaynde o quotidien Diaynde Vox Populi wi ko télescopage ɓen ɓe ganduɗa kay ko fanniyankoɓe dawrugol leydi Sénégal ɓe mbi ko les deux grandes coalitions de l'opposition PDS wondiɓe mum tigui ɓe mbi ko gagne la bataille d'influence Pape Diop e wondi mum ha jettima yesso Khalife général des Mourides holko Khalifa o wi Pape Diop Aissane Ndiaye o wi ceux qui sont avec vous me font familier je sais qu'avec vous je n'ai à me faire de soucis pour la paix et la tranquillité que je veux dans ce pays o wi ko Pape Diop wonduɓe maɓe mboɗo andi ɗum ko leñolam ko enɗamam mboɗo andi soɓe jokki wonduɓe ma so tawi aɗa jokki ardaɓe haqqille men deeƴi te mboɗo andi jaam duumore leydi Sénégal wadde mbiyen Pape Diop ɗum ko hoolare Khalife général des Mourides jogui faade makko caggal kana Cheikh Abdou Bara Dolly waɗi jubilé wi ko kañumen guiɗi waɗede recevoir ko kañumen Khalifa o idi ganduɗa ko bismade kañumen gagnarto ɗiɗon élection ngaji ɗin ko konngui e ganduɗa ko Cheikh Bara Dolly ɗum ne tawe e nder Hello Tatabo ndeɗon Diaynde Vox Pop caggal kana Sonko wi ko par respect ganduɗa kay o salima wadde politique e nder goɗon wuuro Touba walla mbiyen e on domicile Khalifa o holliti so tawi noon ganduɗa leydi Sénégal ene galano hono ɓe halifaɓe tedduɓe ko yoɗani yiite e wiiɗo Ousmane Sonko noon tigi Moussa Nia darde mabɓe ina mantini nder leydi ndi Diaynde enquête koloski Diaynde enquête ɓe garti koye haali sengo faggudu ɗo e nder leydi Sénégal ngo gonɗa tigui faggudu ngu Covid-19 waylino hannit ni ɓe mbi ko maggal Touba le catalyseur ene wayno maggal ene wawi ƴellide faggudu leydi Sénégal docteur Khadima Bamba Diagne o wi ko l'économie doit être relancée par une grande activité de consommation et d'investissement alani maggal Touba ko ñamata hen ko yarata hen ko sotte hen ko dillinte batte jeeygu ene wayno ala tigui ganduɗa ko événement baɗo noon ɗo e nder leydi Sénégal e wi ɗon docteur Bamba Khadima Bamba Diagne noon ɗeɗon gueɗe ene mbawi tigui ƴellide faggudu gonɗa Covid-19 wayli ɗum ma holliti noon Touba cakkanam nguɗon goomu noon ko arme économique e nder ngoɗon wuuro teddugo Touba ɗum noon ene jeeya ko wawi yo ɓamtude leydi Sénégal artide tigui nduɗon faggudu wonno caggal kan Aissane Ndiaye bandiraɓe ma ɓe nanɗo ene tawe nder ndeɗo Diaynde e hello maɓe jeeɗiɗo ɓen bandiraɓe ma presse ɓe mbi ko remise et exonération fiscale la presse désabusée joni noon beltani presse o weltani e ngal ɗon banggal o remise mabɓe exonération fiscale koɓe ɓuuri hen hebde foof presse heɓani mi hawni presse ne continue muñjigoram eyi presse kala muñoɓe Moussa Nia ko presse privaɗo muñde kamɓe kalanta yimɓe goƴaji mumen kono kamɓe goƴaji mabɓe ɓe kalata ɗum koɓe ngala kalanowoɓe Diaynde les Échos o wi ko oɗon galle bien communautaire ene wayno oɗon galle ɓesgu Sénégal heɓe tawetenoɗo to New York Aissane Ndiaye yeeyama sababu yeeyedema ko mauvaise gestion walla mbiyen juɓɓude walla mbiyen jogogol ngol fewani ene wayno on galle yeeyama 480 millions koppareje men CFA ɗum noon so ƴiwama ma won 870 $, ene wayno ɗum noon tigui woni ko oɗon galle yeeya ɓe mbi ko communauté oɗon noon taw communauté sénégalaise tawateɗo to dolaji dentuɗi walla tawte to New York memi hen walla mbiyen ñaami hen ko 180 millions o yeeya ko 480 ɓe ñaami hen ko 180 holno foti kalis on wona 300 foti hedde 300 ɗiɗon ɓe ganda 300 millions ɓe ganda to rewi caggal ɗum noon ɓe mbi ko trafic présumé de passeport diplomatique et de visa ene wayno Pape Diop waɗi révélation explosive ene wayno hol konngui hoɗi suuti hen ganduɗa ko sirluji kessi ɗi ko ganduɗa ko yaltina o wi trafic o ɗon wona ɗin député ji tan goni hen de o wi ko lista duuɗo député ji goɗɗi nan nder hen wini ko Pape Diop wona enen Aissane Ndiaye ko o wi ko enquête o so rewidama to foti rewe ɗo ene wayno o wona won koye goɗɗe poɗɗe samde walla mbiyen koye goɗɗe ma cam caggal kan on debbo motto mo kalanda haala mum hanki o wiite Fatmata Ndiaye revirement en échange de voiture et d'une maison Fatmata Ndiaye o waɗi démentir foof te o waɗi menacé wadde porté plainte ɓeɗon kala waɗɓe diffusé on fausse information e makko noon tigui tawi nder Hello Jeeyabo badɗo diffusé o tan yo porte ɗum plainte reftiɓe hen ɓe kam haaji mumen ngala hen Diaynde l'Observateur ko addi L'Observateur de subaka ɓe mbi ko enquête présumée sur un trafiquant ene wayno Diadji Condé on homme sans visager oɗon Diadji Condé o ganduɗa haala mum suutama haali passeport trafic de visa ɓe mbi ko neɗɗo kulɓiniɗo ko neɗɗo kewɗo jeese
on a doño kono mo waylo ɓe sur les traces de l'accusé principal ɗum tigi wonko tawte e nder neɗo jani kono ɓe garti gurdam makko kono ngal ɗo nguɗon cohaw makko ngo wuno to keddugo aɗa wani toon tigi Aissane Ndiaye woni to waɗi cohaw makko kala ɗum tawi nder hele tatam nder jani ɓe wi ko caggal duuɓi ɗiɗi ko o ganduɗa ko mausolée mo oɗon deuxiéme khalife mo Touba woni Serigne Fallou Mbacké ala mausolée wonno koye fewnitede ɓe mbi ko les fidèles retrouve Serigne Fallou ce vendredi hande o mausolée o ma uddire ɓe mbawa tigi juurade on jaaɗo tedduɗo ɗum ne tawe nder hello neebo joyaɓo nde ɗon jayde ganduɗa ko l'observateur caggal kana sokhna baali oɗon ganduɗa ko o cuddiɗo khalife général des mourides 100 millions de francs CFA o waɗi e maggal o ala ndeysan con sigi yimmimo jimmolngol sukaɓe kadi nen deftena ha joni aɗa bammal yimiri kalajo ni jimolngol mayata ko noon con sigi yimiri sokhna baali te Aissane Ndiaye sokhna baali ene welan noon tan so tawi édition spéciale kalden yimɓe holgonno sokhna baali Serigne Soyebu woni bammo ko Serigne Soyebu jibini ko Serigne Touba Serigne Mountaha woni joom galle makko Serigne Mountaha jibini ko Serigne Bassirou Serigne Bassirou jibini ko Serigne Touba kamɓe jiidi ɓiɓe baba noon tigi ndeysan jeyde libération arti ko ganduɗa koye oɗon faux passeport européen américain et carte de séjour dans l' espace Schengen Aissane Ndiaye mi leeli yiide oɗo boutique nde Yande Seck ko secret ji kewɗi gonno toon ko passeport yeyama o yeyma ganduɗa ko carte de séjour o yeyma ganduɗa ko ɗum ko wiyete passeport faux passeport taw ganduɗa aɗa wawi ɗannida ɗum e ɓe wi ko passeport uji pewna ko Allemagne ko Gambien goto biyeteɗo Lamine Seydi ko kanko tigi addano ɗin faux document ji tawno o rewna ɗum koye DHL so addi ɗum noon ene wayno client uji tawa nde Yande Seck e nder boutique mum ganduɗa tigi to ganduɗa ko légal ɗo e Dakar wiyete ko Nord Foire soɓe tewimo toon noon toon yeeyata ene wayno kala mo yeeyi kanko mo jogui en 2 millions francs CFA on ite kadi ko kam 350 000 espagnol passeport ɗum ko 350 000 ɗum ko passeport espagnol e français o yeeyama jara ɗum complice on faussaire Lamine Samba e joom suudu mum kañumen kala en keɓanno oɗo kalis kamɓe noon woni ko Nord Foire ene wayno kamɓe mbaɗatno keɓanno kalis o ko adi ganduɗa haala neldiro oɗon seydi 350 000 inchallah espagnol passeport ɗum ko 350 000 ɗum ko passeport espagnol e français o yeeyama jara ɗum noon complice on faussaire Lamine Samba e joom suudu mum kañumen kala en keɓanno oɗo kalis kamɓe noon ɓe woni ko Nord Foire ene wayno kamɓe mbaɗatno keɓanno kalis o ko adi ganduɗa haala neldiro oɗon seydi Samba mo jiiɗani ala wona mbit mo lambo wona mo lambo wona mo GFM caggal kana Aissane Ndiaye jayɗenkoɓe libération garti koye alhaali kulɓiniɗo e nder hello mabɓe joyobo baɗɗo ɗo to Dalifort ene wayno ko mi yira ceernaji mbiyami ko bilejo goto wiyete ko Baba Soiré ene wayno ko kañum tigui ɓe mbi ko tombe pour la charlatanisme viol suivi de grossesse et tentative d' avortement ene wayno ko oɗon suko debbo yetta Diop ko kañum tigi arno e makko wimo ko caggal duuɓi sappo ene resa ronki dañde ɓesgu ene yiiɗi o walla ɗum dañde ɓesgu o wi so tawi mboɗo walluma daña ɓesgu il faut mi wondema somo wondema noon jafɗon konngol he ko nen tigi mbawata dañde ɓesgu caggal wondude oɗon suko debbo ha ƴetten reedu o yiiɗi kadi bonnude nduɗon reedu ene wayno ko ɗum addi haala ka ɗum woni histoire mo gonda tigi jeynen koɓe libération cuɗɗumen tawi nder ngoɗon hello jeyoɓo caggal kanna ɓe mbi ko fondation Sokhna Baali Mbacké se déploie grand magal de Touba haɓene keɓono mbaɗi hen juuɗe mum wawi juuɗe mam no hande jeyde stade coftal ɓalli udditama ha joni enatal Sadio Mané on gorko mo Bambal yiya ɓe mbi ko Sadio Mané fonce sur Papis Demba Cissé gam ko yiya heɓde bituji patam lami e nder oɗon Premier League leydi Angleterre ene wayno noon ɓe garti hen no hannit ni caggal bituji ɗi o makke markata kono Sadio Mané nene jokka golle no hannit ni ene wayno ɓeɗon jayniyankoɓe ganduɗa tigui stade gari e natal on gorko mo ganno e Diourbale alan joni wi mi anda diwan mon kono mbaɗa andi diwan amen ganne Diourbale o wiyete ko Kalidou Koulibaly ene wayno ganduɗa ko Aissane Ndiaye ɓe pettiti joyiya kono pettiti joyi ɗi fof ko victoire uji ɓe keeɓi wadde mbiyen ɓe puɗɗirima saison no hannit ni e jondam Napoli mo Kalidou Koulibaly ɓe mbi ko vol en tête haɓeɗe jano hannit ni caggal kanna ene wayno hanke ɗen kalano hanki haala baroje dewe woni afro basket féminin féminin ganduɗa ko quart de finale leydi men Sénégal heeɓi fartangue ganduɗa ko lappude bongal Mozambique e kihiɗan inchallah ene wayno noon demi final o fotani haalide ni par ce haalama hewɓe ma jeeb demi final o Sénégal Nigéria 19h Sénégal Nigéria 19h te Nigéria ko équipe dariɗo revanche de
revanche school bi niidi wonɗo effectivement te aɓe jogii joueur eɓe ne kamɓe nigérien ji Aissata Ndiaye ko ɗum woni ganduɗa ko tawetno e kelle gadane jayde leydi Sénégal o subakal noon tigui Baba Moussa garteten tan koye jayde libération ɓe ganduɗa yete walla wona libération jayde nde ganduɗa arti e wileɓe ɓe Moussa Niang wileɓe ɓe ganduɗa yete hande ina gadda koye nder jayde libération tigui ene gatta Moussa Niang e ko ganduɗa kañum woni jaahay ceernajo ko noon yimɓeɓe mbiyata walla wiye bilejo wiya mami wonda e neɗɗo ne fuɗɗo dañde ɓinguel walla ko way noon walla goɗɗum ko ganduɗa nani jiiɓi nder Moussa Niang hande ko nguen gareten jañoɗen hen seeɗa en ɗum tugnoto tan e oɗo journal mo ganduɗa ko kañum woni libération nde addi hande oɗo waaji mo ganduɗa wi oɗo suka debbo resama duuɓi sappo wawa dañde ɓiɗɗo wi ɗum mami wonda e ma nde puɗɗa dañde te Moussa Niang ko jakimi kanko wonde makko on woni kadi cowiɗo wi kadi amo bonna rendu joom galle suka debbo ko ala ɗo walla holko woni probléme o mataw nder jayde nde ɓe ɓuuri artude hen woni hen fo bone Moussa Niang ko hande yaade neɗɗo wiide ko Allah sali fof Moussa Niang wonko saabi ɗum sabu ɓiɗɗo jeeya kay contrat mariage so yimɓe ɗiɗo ne ndesodira jooɗiɓe jamaɓe mbiyata oɗon poti dañde ɓiɗɓe ɗiɗo walla noon ene jeeya hen sa resimo walla sa resama aɗa foti dañdude e makko nanggame ɓiɗɗo ko gueɗe Allah ko Allah hokkirta wadde noon tawde ko Allah hokkirta yen goppu hen haqqillaji no fewi rewɓe ɓe surtout saabu ko ɓuuri hen hewde Moussa Niang ko rewɓe ɓe jahata e wileɓe rewɓe ɓe jahata to woni foof gam tan ƴeewoyde no mbatta ha daña ɓiɗɗo hewɓe hen noon koko wayni mbatte woni wondede gam ha ko bone baɗo ni ara hen wiya noon itta rendu walla ko way noon ha neɗɗo wasa hen fittandu muɗum saabu Deya Balde ina halteno histoire baɗo noon to ganduɗa woni Touba Moussa Niang ha cukalel dewel ngel kañum wattidi ko wasde hen fittandu muɗum ko wayni ne foti woppitede haqqillaji yo rewɓe ɓe gandu ɓiɗɗo ko gueɗe Allah ni muusi noon Moussa Niang wasde dañde ɓiɗɗo koko ganduɗa muuseki to neɗɗo fawi ɗum foof wirtima ɗon saabu goto fof ne andi ɓiɗɗo no way welde kono noon ɓiɗɗo koye gueɗe Allah koye juuɗe Allah goni ɓe ngala ɗum ɓe noon yo Allah hokku ɗumen Moussa Niang Aissata Ndiaye haali c'est très important jeeya contrat de mariage te ko ganduɗa ko Allah hoddiri ko wonat alandi jomiraɗo o hokkene exemple uji guila ɗen garani guila oɗo génération arani suppose on dara julde taskellaji o holto ummiri koye alhaali ɓiɗɗo ummiri Baba Ibrahima ganduɗa ko o yeehi haw nawi o heeɓi certain duuɓi meeɗa hebde ɓesgu tu vois oɗon Allah ɓiɗɗo mo arji ɓiɗɗo goto mo Allah arjinimo wimo yo waɗɗum layya tu vois donc nak Allah hokki des exemples des illustrations ganduɗa eɗen mbawa tigui tubnade hen gam ganduɗa ko ɓerde men dutto e jomiraɗo subhanahu wa taala walla ɓerde men gona muñode nde wonnon no mbiɗa ni ala e contrat de mariage te kadi ala refa c'est vrai bon kala nuire kala ganduɗa ko desaɗo walla kala desɗo ene hatuji nde ganduɗa ko yiiɗa janggo yiide ronoɓe ɗum walla wiye yiide de héréditaire mais so jomiraɗo wannanimo kadi fam holko haɗatma te kala ko haɗma fam holko hokkuma so hokkima ganduɗa ti holko haɗma so haɗimo hunde tan ko wonko hokkuma kadi kala nde haɗma hunde fam holko haɗirmade wallay Moussa Niang te kadi haɗen uddude tan banggal gotal seeɗa woni Sénégal en ngala habitude wadde adopté sukaɓe hewɓe hande nan ɗo jooɗi ne paɗa yumma ne paɗa baaba saabu won galleji ganduɗa nani mofti cukalon liiri yon ɓe ganduɗa ɓe gaddante ko guila ne woni liir yumma jibina nawa toon walla yumma jibina Allah jeeya ɗum ɓiɗɗo ƴette nawe toon gam yo nehe walla so neɗɗo cohluɗo yiyama yo totta yo yimɓeɓe jahat ne ƴettay kon ɗon liiri yon ene jogo ɗum saabu ɗum ɗon Moussa Niang mataw ko ligganade Allah a ƴettude oɗon ɓiɗɗo ganduɗa yete yummum koko weddi ɗum gadda neha ɗum nedi moƴƴiri nedi ganda mbatta ɗum kono ɓiyeni Moussa Niang il faut jehen eɗen ɓe ganduɗa ngala walla ne cohli jaaha Moussa Niang yer rewɓe ɓe ganda natati hôpitaux ji ne wujja ɓiɗɓe jananɓe Moussa Niang tenen wawi wadde adopté c'est très important way ko no mbiɗani ko noon kadi Aissata Ndiaye ko wadde sensibilisation ha joni gonɗa hande yiyama avortement médicalisé e gueɗe mbaɗ noon ko quelque chose d' actualité wadde mbiyen ɓen ɓe ganduɗa alani ndeysana ko kala ko sadma
ene weɓiri oga kala ko weɓiri oto ene saɗirma quoi donc Allah tagi fonnani te kala ko fesetinema fam ko ɗum noon nul ne peut échapper à son destin wallahi ndeysan Moussa Niang koye ɗin konngudi haɗen uddude tan ko arde Sankare babam tanam Samba Diendie Ba toon to Bogge kono o wirna koto Ngoral ɗum ɗon noon duwaw ana nelde kala fulɓe bandiraɓe fulɓe ina nelde duwaw ha tengte gorgolam tanam Penda Sadio Ba kañumne ko mawniraɗo e cankiɗo o koye ɗi konngudi guddirten roɓɓindu o jaydeli meɗen ko tottude aadi altine so Allahu lamɗo jaaɓi walla mbiyen talata ɗum noon ko bani mon debbo Aissata Ndiaye honno bam Moussa Niang ko noon de mi haali altine walla talata tan nden lelɗo wi son garani samedi dimanche amin ƴeewe diaspora woni yeewe noon tigui kono yooɓe dokku en samedi dimanche o tan lundi encore min pofto seeɗa ɗum ɗon noon ko rendez-vous o ko noon tan yarata yo Allah rokku en jaam ɗo e nden yahoɓe maggal ɓe yo Allah fawɓe lawol jaam ɓe jaaha e jaam ɓe garta e jaam yabat kene laaɗo Allah koni heɗono e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat